Kono kadi ko junngo kadi e hunnduko e yitere ɓuri waawde nafde. Ndeka noon so ɓe ndewa Allah, yo ɓe njaafnoro Allah gootal e terɗe maɓɓe. Kono e junngo no wayi ndaa ni, hol heen ko ɓuri famɗude bakkaat? Ko nduu ɗo. E jiiɗe maɓɓe mbii ko feɗeendu siɓitinndu nduu ɗo ɓuri famɗude bakkaat. Ndeka noon so neɗɗo ne rewa Allah, ko kayru foti ñaagoreede Allah. E so tawii eɓe njuulatnoo subaka, holno ɓe mbiyata? So ɓe kucciti e mbuuɗu naange he, ɓe mbiyatnoo ko buuɗal yurmeende fuɗii e binnde Geno. Yo jam ñallu haa ɗo cinsinji ma kaaɗi. Jawdi e ɓesngu nde sarii e ladde yo yitere ma reen. Kala ko njiɗɗaa min coottirii ɗum biigi e dimaaɗe e ƴiiƴam sagataaɓe. Emin keddii e fimde ma, min piptataa, min ngujjataa, min kulataa, min tooñataa, min penataa, min ngoopataa. Kala ko njiɗɗaa min coottiri ɗum biigi e dimaaɗi. Yo jam ñallu haa ɗo cinsinji ma kaaɗi. Ɓe njannga ɗum laabi ɗiɗi, ɗum woni darɗe ɗe ɓe mbaɗata ni, ɓe taarna yeeso he ko. Ɗum ɗo wan noon koye faddunde. Kono ƴeew, so a yuurniima konnguɗi ɗi, ɓe mbiima buuɗal yurmeende. Hoko woni mbuuɗu yurmeende? Hol fof ko ɓuri woni yurmeende Allah haa ɓuri naange? Fuɗii e binnde Geno. Holi Geno? Geno ko Allah. Yo jam ñallu haa ɗo cinsinji ma kaaɗi. Ƴeew cinsinji naange so ƴeesiima e weeyo, holɗo kaaɗoyta? Yo jam ñallu haa ɗoon. Ɓe cifti.